de la Vina. Madame Jubainatu Sali teriɗirawo Bashiru hawtade be Rukayyatu Asta Julde ɓe dokki Dokkal Tilimngal ha hande CSD yukotondu ɓe gaddi diga simanji nonnon hande e pentirji e kuje ɗuɗɓe ɓe dokki suudu jangirde no min seyi masinta be waddugo Walliinde ha nyuɓɓutondu ngam on andi ha duniya ɗo éducation jangirde ɗo kanjum on woni duniya maji. Min waddini ɓe siman buhu 40 min waddini ɓe peinture be lacho haɓe timmitina kuuɗe man ɗo on ɓe hetino haɓe timmina kuuɗe suudu jangirde man on min efti min waddini ɓe hande. On yilli amin hande ɓe derɗiraɓe ɗuɗɓe diga nahil sénateur en élite politique ko yilli amin hande ɗo haɗo ɗo wane limti diga maire Ngaundere 3e Ishaga Dawda le président ɗuuɗi masine inchallah. Ummatore wuro ngo e pukara ene ardaniɓe saare jangirde yokotondu ɓeɗo nder seyo e welwelo yiigo kuje tilimɗe ɗe ɓe dokkama ngam timmingo suudu jangirde maɓɓe no pukara en maɓɓe jangira dedei no haani. O arrondissement Ngaundere lamba tati kuje ɗe on daari ɗo juugi bana koseje na ɗum koseje ɗum dokke himɓe jam'iya RDPC walliti himɓe arrondissement Ngaundere lamba tati arrondissement de Martap dokke ɗe on gi'ata ɗo diga leese walago ha dofta leese hande watore leese daygol lekkiji nonnon koromje ɗe ɓikkon men joɗorto ha cuuɗi jangirle sagji e kuje ɗuuɗe e defte jangugo ɗon man ɗo hokkama ha hande ummatore yalɗirɓe diga pukara en e suuɗi nyawdigu tawama himɓe arrondissement de Martap ɓeɗo nder seyo himɓe wuro Mandugu e Hanglowa kamɓe fu ɓe dokkama dokkere ɓeɗo seyi dalila sobiraku woni hakkunde arrondissement de Martap e arrondissement Ngaundere lamba tati ɗum Alhaji Ishaga Dawda ardaniɗo jam'iya nga ha nokkure nde Walliinde nde kanko waddine hawtade be sobiraɓe maako ngam wallitirgo himɓe nokkure nde. Minin ɗo min valloɓe darnde amin ɗo min ɗofta min valla kanjum on min ɗo waɗa ɗo kadi kamɓe bo min ɗo yela ɓeɗo famtini amin ɓeɗo watini min hakkilo nga yela amin min hawra min waɗa wuure min husitira kusitiral gotal. Sénateur en ɓe département de la Vina ha fahin ɓe lori ɓe waddi Walliinde ceede million gotel ɓe dokki dereke en ɓen ɓe heɓi baccalauréat hitande hikka ceede ɗe hokkama ha jungo mer Ngaundere lamba tati nonnon ɓe umrama sendango dereke en ɓen ɓe heɓi baccalauréat wurtuɓe arande en ha cuuɗi jangirle maɓɓe ɗe hitande hikka. Mi yetti président Ishaga Dawda be hokkugo min dokke mi yetti président Paul Biya nga kankon mawɗo amin. Min wari min heɓi tilimɗe masine ko larani ngal wakkere hôpital amin yiɓama e hande nda alhamdoulillahi min heɓi équipement ji ɗuɗɗi to ɗo komin wawata wigo kam miɗo yetta ɗo kam Ishaga Dawda. Ha nder Walliinde ardiɓe jam'iya RDPC hokki himɓe Ngaundere lamba tati ɓikkon moto ɓe heɓi hande ɓe waɗanama permiji nonnon ɓe heɓa ɓe hokkanama jileji be casquette heɓa no ɓe huwira kuuɗe maɓɓe dow laawol lamgol ɓeɗo nder seyo ummatore ɗo nder seyo nonnon ɓiɓɓe diwal Adamawa taweteɓe ha nokkuje feere feere ɓe yalɗiri ha nokkure nde ɓe hawti ɗum laati ɗum julde ma pindire nde seyo sénateur en ɓe kolli ɓeɗo gondi be pukara en